rondi ke kosumi kom je ma nyalor ma bente dinana wana pi kalisi ma nari ma be ko jikku ma be den e kude ma e feu de mo ti be den be bente din to yi o jama do fo be yar lade ala jibu bokka la la joni to en sellu e danga be fo ay hite felliti alla mi felliti ko toña tarai vino ka lawol lawol gol mo kami wati ko da dum di di new taliga non don do ala ri ka jode be mi hewta do men toro ko dir ben ko tori on ko yala gol ala jibu bakka ndam taba beyde waden torare alla yalla jonni to en wonbe tobe yalla darano gonga yalla dande bone e arlami be lendi tondo do haray ko dum ko hewtini men do yoni haray ko en dondir e timbo be hewti do delegation ji ni federation ji ko no menen se menen arbe ben yoni men jonni ta do awu e timbo ben le do anu en kudi tugo do ajidi onto ma en daray latte onto ma ko hombe imminte juitano dele di seni di di onto ma kadi onto ma bureau federal on kolli tay tay ngor nen e bolonda wassalam.